Page 160 e 161 ka tafsir Al-Qur'ana de sura 7. Wadhkuru, jante andi ton, idh ja'alakum, tuma nde wanno on khulafa'a lontiɓe, min ba'di adin, immorde ɓawo adin koɓɓe, wa bawwa'akum, o honni on fil ardi ka leydi, tattakhiduna, hiɗon jogito min suhuliha, immorde dunkiji mayri on qusuran kuɓeje, wa tanhituna, hiɗon lesa aljibala pelle ɗen, hiɗon tufa ɗe buyutan waɗa cuuɗi. Fadhkuru, jante andi ton ala Allahi nemaji Allah ko waɗi kon e hoore mo. Wala ta'thaw, wata on yaaru fil ardi ka leydi mufsidina bonnugol. Qala al mala'u, hooreɓe mbatu ɓen wi alladhina ɓen istakbaru mawnintiniɓe min qawmi immorde yimɓe makko ɓen. Ɓe wi'ani lilladhina ɓen istud'ifu lo'inaɓe. Liman amana wonande ɓen gomɗinɓe minhum e maɓɓe. Ene onon ata'lamuna hiɗon andi anna Salihan wonde Salihu mursalun ko nelaɗo min rabbi iwruɗo ka jomi makko onon ɗon hooli jaɓi ɗum. Qalu ɓe wi hi hiye. Qalu ɓe jaabi inna menen bima ursila bihi. E ko o nelida kon e mum, mu'minuna men gomɗiniye, ko non woniri, menen meɗen jaɓi. Qala alladhina wi ɓen istakbaru mawnintiniɓe, inna menen billadhi awa e nden hunde amantum bi nde gomɗin ɗon, kafiruna menen men yeddi, menen men jaɓana men d'accord. Fa agaru naqata ɓe soppi ngelo bamban, wa ataw ɓe ari, ɓe towniti an amri rabbim ga jaɓugol yamirore jomi maɓɓe nden. Wa qalu ɓe wi ya Salih, itina wa addan men non bima ta'iduna ko foɗuɗa men kon lette, men soppimba, ba mayi, in kunta salat ke minal mursalin ko a jeyaɗo e nelaɓe. Fa akhadhathum nangi ɓe rajfatu ha cangon, fasbahu ɓe wonti fi darim, ko galleli maɓɓe jatimina ko ɓe jekkiɓe mayi. Fatawalla anhum o hucciti e gayi maɓɓe. Wa qala wi ya qawmi ko non yimɓe an, laqad ablaghtukum gomɗi mi yottini e moɗon risalata rabbi nelal jomi an ngal, bi mana ko fureji ɗin woni wolande ɗum joni. Wa nasahtu lakum mi laɓani on reedu, walakin sukoni onon ɗo, la tuhibbuna nasina on yiɗa laɓano on, ko ɗum waɗi. Wa Lutan andite fi Lut, id qala tumande o ma kanno li qawmi yimɓe makko ɓen, ata'tuna al-fahishata e on aray waɗon ko ko ñiddi lutiyankoyagal bi mana. Ma sabaqakum aditaki on biha e ɗe golle kanuɗe ɗo min ahadin hay e goto min al alamina immorde e windere nde. Innakum onon la ta'tuna rijala. On ara yottoɗon e worɓe ɓen shahawatan itton tuyo min duni nisa e accon sonnaɓe ɓen. Bal sukoni antum onon ɗo gawon ko yimɓe musrifuna feƴƴintimɓe bon. Wa ma kana latanoki jawaba qawmihi, jawabu yimɓe makko ɓen, illa an qalu sona ɓe wi tun akhrijuhum yaltineɓe min qaryatikum itton ɓe saare mon nden, innahum no ɓe unasun ko yinkoy yatatahharuna laɓɓinkini koy fahmin koy hoore mum hino laaɓi. Allah daali fa anjaynahu men danni mo wa ahlahu e yimɓe makko ɓen, ko ɗum woni gomɗinɓe mo ɓen, illa imra'atahu sona ɓe engu makko kana to on ɗon laatino minal ghabirina jeyaɗo e yoolaaɓe, jeyaɗo e halkaaɓe, ko firɗa o e muɗum hino selli. Wa amtarna men toɓini alayhim e dow maɓɓe mataran toɓo, kono wona ndiyan dey, ko kaaƴe woni ko saƴina e hoore maɓɓe. Fanzur ndaari kayfa kana kono laatori aqibatul mujrimina battane bomɓe ɓen ko halkaare. Wa ila Madyana, andu to faade Madyana koɓɓe akhaw musidɗo maɓɓe on Shu'ayban, annabi Shu'ayb. Qala on kadi maki ya qawmi kono yimɓe ibudullaha rewe Allah ma lakum alana min ilahin immorde reweteɗo go gayru ko inamo. Qad ja'atkum gomɗi addani ari on bayyinatun ɓangande min rabbikum immorde ka jommon. Acce eta ɗuyta. Fawful kayla timmini etugol ngol wal mizana e peesugol ngol. Wala tabkhasu nnasa watan ɗuyta yimɓe ɓen ashiya'ahum coggeeli maɓɓe ɗin. Wala tufsidu wata on bonnu fil ardi ka leydi ba'da islahiha ɓaawo moƴƴinegol mayri. Dhalikum ɗum ɗon mon khairul lakum ɓuri on moƴƴande in kuntum sollatike mu'minina kon gomɗinɓe. Wala taq'udu wata on jooɗo bi kulli siratin e kala laawol tu'iduna hiɗon kambana yimɓe gomɗinɓe ɓen hiɗon kambana ɓe. Wata sudduna hiɗon sakko yimɓe ɓen an sabilillahi gaay jaɓgol laawol diina Allah kan man amana bihi on gomɗinɗo diina kan hiɗon sakko mo hiɗon kambana mo. Wata bughuna hiɗon ɗaɓɓitana diina kan iwajan o ñaareji acce ɗum. Wa dhkuru jante andi ton id kuntum tumande laatino ɗon qalilan har kon seeɗaɓe on ɗuuɗa. Fakaththarakum kanko Allah o ɗuɗɗini on. Wanzuru ndaron kayfa kana konno laatori aqibatul mufsidin battane ɓen ɗon bonnunoɓe aditiɓe on. Wa in kana so tawi woni laatike ta'ifatun fedde goo minkum e moɗon amanu gomɗini billadi ka diina ursiltu bihi kaminirida e muɗum. Awa haray ko seeɗaɓe. Wa ta'ifatun haray fedde goo do lam yu'minu gomɗinali. Fasbiru muññe hatta yahkuma Allahu, Allah on ñaawa baynana hakkunde amen.